Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e ɗi moƴƴereeji makko e neemaaji e ɓural e teddungal, ko o moƴƴi e meɗen, o yurmini en, o neemini en. Eɗen qirro ko kanko woni Allah gooto reweteeɗo nafa. Eɗen qirrano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko wonde ko o jiyaaɗo Allah, ko o nulaaɗo Allah, ko o suɓaaɗo suuta, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fof, neliraaɗo fii peewal, fii daɗal, fii malal, fii kisal. Wonande jokkuɗo mo, ɗoftii mo, nanani mo, ñentini mo, ñembi mo. Eɗen seedo o yottino kadi ko o nelanoo kon. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan mo kisiye e ɓantal. Yo Allah timminan mo fodore nde fodani mo nden ñawmal qiyaama, immintingol mo e nokkuure ɓurnde teddude, hokkora mo teddungal ngal ɓiɗɗo Aadama heɓaali. Allahumma amin. Haray ko en ɓeydu wakkilaade. Wakkiloren ɓalli men ɗin, wakkiloren ɓerɗe men ɗen. Wakkilorgol ɓernde nden ko laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala dewal ngal. Itta ton shirku few, itta ton yiingo, itta ton mawninkinnaare, itta ton haasidiyaagal. Hebbina ton iimaanu on e laɓɓingol ngol. Ɓalli ɗin wakkilo, ɓalli ɗin no wakkilaade goy. Ɓalli ɗin kan no wakkilaade, jamaa on no nootaade noddaandu Allah ndun, argol ka juulirɗe juula, rewa Allah. No wakkileede kadi waggol sadakaaji ɗin. Haray fannin neɗɗo o naataali aljanna, o maayaali o naati aljanna, haray o gaynaali golle. Tamo wo haa wo moƴƴereeji ɗi waɗi ɗin. Waɗi aljanna on coggu mum ngun no satti. Ko ɗum waɗi, aɗa maaki, "Ala inna sil'ata Allahi ghaliya." Marchandise Allah on no satti piri wano aljanna. Wota mo yawa kadi bakkaatuuji ko woni e waɗde kon. Wota o ndaaro fanɗugol bakkaatuuji ɗin, yo ndaaro mawnugol mo o yeddi on. Ɓeyden needi, ɓeyden yiɗindirgol e yiɗindirangol. Torki Allah yo Allah hawrindin en e ko ɗaɓɓaa kon ka dewe. Allah hawrindin en e o jemma ɗaɓɓaaɗo ɗo, Laylatul Qadri. O arsika en waɗugol e on jemma ɗon golle ɗe tawata ɗen ɗon wonay sabu haa Allah yaafo en faljireeji men ɗin, o mawnina njoddi men ndin, o weltano en, o naada en aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Haray lanndal no ari ɗo, o goɗɗo hari himo waɗa golle e sifino ɗen saa'iiji go e darsuuji meɗen. Ceerno Saadu Sow no jokki golle. Karamo ko Ceerno Saadu Sow, haray ɓe hoɗi e wonde ɓe woni e ka metti hewtude, ka lonjoyi, wonde ɓe ombira baafal ngal senngo, yimɓe naata, faalaaɓe moodi, faalaaɓe jawdi, faalaaɓe cellal, awa sifa wano non. Ɓe inna awa, menen ko kun fayakun non men jogi. Menen sen laaɓondiri, ɗum ɗo fof naa ko metti fii. Kaari en nde arno ɗo men laaɓondiri, a yii hannde muraadu no wayi ka. Ko ɗo o ari. Ɗo ka jooɗiɗaa ɗo, ko ɗo o jooɗino. Ko ɗo men waɗi ko men waɗi kon. Jooni non goɗɗo o jokkinɗen golle ɗon haa, maana o jokki baatiniyaagal. O foori e mum moƴƴi non. O waɗi heen piiji buy. Kono Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko woni yiltindiroowo ɓerɗe ɗen. e heɗagol mo maakuuji karamokooɓe ɓen. Tentini ko yowondiri e nden toɓɓere ɗon fii waɗugol baatiniyaagal, winndangol yimɓe maa wirdanooɓe fii laamu, maa fii jawdi, maa fii cellal, maa fii jiidi, lampoo woɓɓe, artira woɓɓe, waɗa ni, wattitira ni. O heɗi ko karamokooɓe ɓen maaki ɗum, maaki e ɗum kon, wonde haray ko ko hulɓini, ko shirku, ko geddi, ko keeferaagal. Si hewtii e nokkeeli goo, haray woni keeferaagal laaɓungal pos. Si on tigi wii, "Min ko kun fayakunu mi jogii," haray gasi. Maanaa, woɓɓe innay Alla jaɓi jaɓa. Ye, no woodi yahooɓe haa inna min Alla jaɓi jaɓa, ko mi waɗi, ko mi watta ɗoo ko. Ay, ay. Awa, o yiltitii e ɗum fes, jooni non o maapike, o aani, ko honno o tuubirta e ɗum ɗoo? Taw si himo mari tuubuguyee? Taw si Alla jaɓanay mo? Taw si ɗi bakkaatuuji ɗi o faggino, ɗi no monto haa laaɓa poy hara lutta? Ii. No mari tuubuguyee. Bakkaatu ko o mawni woo, ko o mawni. Si Alla faabike waɗɗo bakkaatu on, o anndi jaka ko won ɗoo ko, ko boni. O niisi, o aani, o maapike, o huli, o holli Alla soobee wonde ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ko ko boni mi jokkuno Alla, mi hayki ɗum ɗoo ka junngo haaɗi. O fiɓi annuye wonde o wattata ɗum ɗon aduna. Kon ko o huutorayno ɗin aalaaji ɗon fof, o hayki, o sunnoya, o bugo, tawa accuɗen defte ɗon ko rone. Batteeji mum fof, kala ko o huutorayno, ko o dunkitorayno e ɗum ɗon, yo ƴettu ɗum ɗon fof, o naɓa, o sunna, o hayka ka junngo haaɗi. So o waɗi ɗum ɗo, Alla jaɓay tuubuguyee on. Alla no yiɗi jiyaaɗo makko bonnoowo, annda bonni, qirrito, inna, "Hee, ɗum ɗo ko tana, ko masiibo, ko nambara, si mi maydi e ɗum ɗo, haray feere am boni. Alla yaafo lam." Ɗum no wela Alla, ha? Alla yaafoto mo. Jooni non, ko honɗum heddi ko haani waɗde? Ko anndingol yimɓe jokkuɓe ɗum ɓen, ɗum wonaa soobe. Sabu na alaa wawɗo waajaade fii huunde, yaltina ella mayre on wa wonnooɗo e mayre. O anndi ko ɗum woni, wano ɓe peerɓe, e chrétien ɓe yahuɓe haa muutoyi e muuɗum. Alla fewni ɗum, ɓen no anndi ko honto ñabbeeli maɓɓe ɗin woni, ɓen no waawi fensutugol gunndooji wonnooɗi ton ɗin. Alla no waɗa e konnguɗi maɓɓe buy jokkunooɓe ɗum, ɓe accita, ɓe annda jaka ko jokkanoo ko naa soobe. Haa ko ɗum wano karamoko batniiɓe luggunooɓe e muuɗum. Si ɓe yaltii e ɗum, hiɓe anndi ko honno ɓe wonno e ɗaynirde yimɓe ɓen. Penaale wonɗe ton ɗen hiɓe anndi. Shirkuuji wonɗi ton ɗin hiɓe anndi. Boneeji wonɗi ton ɗin hiɓe anndi. Ɓe laaɓana non yimɓe reedu. Ɓe anndina yimɓe wonde awa ɗum ko ɗayne ni, ɗum ko samakala ni, ɗum ko fenaande ni, ɗum ko shirku ni. So on tigi waɗi ɗum, inchallah, Allah yaafoto on tigi. O waɗana mo kadi baraaji heewɗi ko woni e noddugol yimɓe ɓen, yo ɓe accutu o bone ɗo. Sabu na wallahi, no jeyaa e wonɓe e majjinde yimɓe ɓen, ɓe karamoko baatiniiɓe. Ɓe aama hay huunde, wolangol goɗɗo hay huunde. Si yahi haa neɗɗo wi'i yo goɗɗo ittu ɓiɗɗo Aadama sadaka, fii yo heɓu laamu, maa fii yo heɓu jawdi, oo ɗoo aama hay huunde. E boneeji ɗin, hiɓe agginirde boneeji mawɗi. Ko ɗum waɗi haray oo ɗoo, ɗen wi'a, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintin mo e tawhiidi on. Yo Allah hollu ɓe yi'aali ɗum ɓen, yo Allah hollu ɓe o tawhiid, wootinɗingol Allah, laɓɓinangol Allah dewe ɗen, yo Allah hollu ɓe ɗum, o jaɓina ɓe kadi. Yo Allah tabintin en e hoore goonga kan, o holla en meereeji ɗin kadi, o anndina en wonde ko ɗi meere, o walla en haa woɗɗitoɗen ɗi. Aray, ko ni bakkatuuji ɗin fof ko ni tuubirte. Ko yowondiri hakkunde on tigi Allah, so on tigi waɗi ɗum ɗo haray gasi. Ko yowondiri noon haqqeeji yimɓe ɓen, non no hatonjini kadi e faamondirgol e yimɓe ɓen. So on tigi ñaamanno yimɓe ɓen, on tigi faamondira e maɓɓe, ɓe waawi faamondirde ɓen. Ɓe on tigi waawata faamondirde e mum ɓen, jooni o ittiniino. Woɓɓe goo, ɓen ittinanooɓe, woɓɓe goo maayiino, woɓɓe goo yahiino, woɓɓe goo annda, ko on to ɓen ɗon yiitirte few. So laɓɓinani annuye on, o tuubi, e no jorta Allahu subhanahu wa ta'ala, o ittoyay ka bonisji makko, ka o mari ka lannata ton, o yoɓoya ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin yawmal qiyama, insha Allahu ta'ala. Torki Allah yo Allahu tabintin en e hoore goonga kan. Amma jawle ko o mooɓuno kon e juuɗe yimɓe ɓen, ko heddi kon e junngo makko, tawata o annda joom muɗum ko honto woniri. Ɗee ɗo ko yo waɗude fi sabilillahi, yo watta hallus e majje, yo sortondir e majje. Imma o waɗde projet ji l'islam, so tawi juulirde no mahe, yo ukkuɗe ton. Wota wol no ɗe heɓori. Yo asir ɗen ɗon forage ji, asana yimɓe ɓen. Ma howana yimɓe ɓen howira grillage. Waɗa e projet ji social, ma projet ji l'islam. Ma o ndaara miskinɓe ɓe ala hay hunde, si hirtike annda ko soƴƴira, si soƴƴi annda ko hirtora, o jonna ɓe ɗum. Dagantaako mo e ɗen jawle sina ko tawata ngurdam makko ɗan e tabitata sina beru ɗum ɗon. Ko tawata ko beru ko heddirte e ngurdam ko, mi maana, ɗen anndi, si tawi hewtii jooni, tawi si ɗum ɗon on tigi ñaamaali ɗum ɗon, ma o yaraali ɗum ɗon, ma o ñawndoraali ɗum ɗon, wonki kin bonay, haray ko harno no dagi. Ko ɗum waɗi yahay haa kosewi daganoo goɗɗo fii dandugol wonki kin. Haray ko beru ɗum ɗon pet woni ko dagantoo mo e ɗen jawle ɗe o mooɓiri non. Yo Allah hawrnin en e sawa. Eyo, lanndal goo, wo neɗɗo salligi makko on darataako fayda. Sowno wo salligi on no boni, imo yahi salligoyi. Jooni no mo faala janngol Alqur'aan. Kono ka woni seeɗa wo, salligi on bonay ko be o yaha o salligoyi o arta. Jooni non ko yo accir no janngol Alqur'aan, ɓay o yaha ara sowno wo sowno, miniti be miniti yaago salligoyo, hara ɗum welataa fii. Ɗo ƴetten konngol karamokooɓe goo wiiɓe haray no sella ka mo wonda e salligi ƴetta Alqur'aana on, ɓay ɗo woni loru. Si ɓitteende ari, tampere ari, sonja ari, haray ko harmuno no dago. Haray e wi'ay ka fuɗɗoode yo yaw o salligoyo, so ƴetta Alqur'aana on ka fuɗɗoode. Kono si tawi salligi on bonoyi ɓaawo ɗum ɗon, o tawa wi jooni ko be kadi o yaha o salligoyo arta, yo kontin janngol makko ngol, tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo. Ka juulirde men ɗo, sonnaaɓe goo no dow ga, woɓɓe wi'i, aray ɓe ƴettay Alqur'aanaaje ɗen, ɓe ndaara, ɓe yeeɓa, nde no juule, ndaara ka almaami woni e janngude. Si hewti sujjugol, ɓe wallina Alqur'aana on yeeso maɓɓe. Jooni non wonɓe ka saffuwol yeeso, ɓen hino turi, on tigi wallina Alqur'aana on ka takko teppe oya. Oya iltoyo tun, immo tun yaaɓa Alqur'aana on, ma jotto e hoore Alqur'aana on. Ɓay en anndi hakkunde saffuuji ɗin woɗɗondira haa. Haray ko honno wi'uɗen e ɗum? Jooni si a waɗi sabu haa goɗɗo yaaɓi Alqur'aana, ma jooɗike e hoore Alqur'aana on, haray ko hombo mo jogii bakkaatu? Sikke alaa ko an waɗɗo on, kanko o anndaa, gite hoƴƴuɗo alaa. Ɗum ɗo ara yo ɓe wonɓe jogaade Alqur'aana, ɓe watta yila moƴƴi dey. Si ɓe arii sujjugol, wota ɓe liɓe Alqur'aana on ka leydi. Hay si goɗɗo goo yaaɓataama ma jottaako e hoore makko. Ittee sikke non waɗugol mo yeeso, ka tawata no anndi on wonɗo yeeso ɗon, so artoy jottagol ko e hoore Alqur'aana on o jottoto. Ma so immike, o tippa e Alqur'aana on. Ɗum ɗo tawti waɗ ɗum ɗo de, ɗum ko yawagol Alqur'aana non. Ko ɗum waɗi ko ɓuri moƴƴude kon, ko waɗu on tigi jogii téléphone. Tawi Alqur'aana on cippinaande ka téléphone ton, ndaarugol ka téléphone ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko waɗi ɗon non nde on tigi sujja, on tigi ƴetta téléphone on watta ka jiifa muɗum. Awa si naa ɗum ɗo, yo on tigi eto o jogoo Alqur'aana on ka junngo. Mo waawi bakkude e hakkunde junngo makko ngon e busal ngal, o sujja, hara naa liɓugol ka leydi. Ɗum le ɗum ɗon fow, si tawi adday haa o waɗa Alqur'aana on, ka tawata Alqur'aana fotaaka e waɗeede, Ko yo accu ɗon jogagol. Yo accu ɗon jogagol o heɗo. An gaado na Alqur'ana on, Alqur'ana ko daarol Allah, na ko fijirte koy. Na ko waɗete, liɓete ka liɓaawo. Hay ɗi tapiji ko goonga hiɗi laaɓi. Kono ƴettugo Alqur'ana on liɓa ka tappi ɗo, ka yaaɓete ɗon, tippe e muɗum. Hay ɗum ko imtihanu lil Qur'an. Yani ko yawitagol Alqur'an, waɗa ko angal yontugol Alqur'an, teddungal ko Alqur'ana fodde mum kon. Alqur'ana ko foda ko townede dow, joge ka juuɗe. Kono wallingol liɓugol ni tun ka leydi ka cippete ton, ɗum haray na ko haani kon. Torki Allah, Allah waɗen teddinoɓe Alqur'an. O Alqur'ana goo no cippina ka téléphone ji, application goo no woodi, corteji ɗin fow, Bismillahi Rahmani Rahim o waɗaka e muɗum. Ko ella, ii, ko ella dey. On ɗon application tamo cippinam. Fii kala ko ɓuri sellude kon e konngudi karama koɓe ɓen, ko wonde o Bismillahi Rahmani Rahim, sinaka Fatiha, wona o aya. No fottana ko o timminɗo aya on, ka suratu Namli o mo jannguɗen nane. "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmani rahim." Ɗon ko o timmintinɗo aya on. Ka Fatiha, ko aya arano on ka Fatiha. Amma corteji luttuɗi ɗin, fuɗɗorɗi tawa bismillahi rahmani rahim no winda ka fuɗɗode, wona aya e ngol cortewol ɗon e konngol jumhuru en. Amma Imamu Shafi'i kanko mo inni kala ka bismillahi rahmani rahim winda, ko aya ɗon be o jange. Ndaarugol ɗum ɗo haray ko ɓuri haanude kon ko cippingol Alqur'ana ka téléphone mo tawata bismillahi rahmani rahim no winda e fuɗɗode corteji ɗin fof suna suratu hongol Tawba. Ɓay ɗum no woodi, application ɗin no woodi, yonti cippin ɗin ɗon, ko tawata bismillahi rahmani rahim no monta ko, mo tawti cippin ɗum ɗon fof. Goɗɗo wi o patron jo noddi mo, inni yo ar o wallito mo, wallitora mo jawdi. Kono patron jo on laaɓani mo no o inni, "Min non jawdi ko mi wallitorte ɗo ko, o na heɓordi no laaɓori di, laaɓiri di." Ko on no watta. Si tawi kanko patron jo on, jawdi makko ndin fow ka fuɗɗi haa ka haaɗi, fow ko ka harmi ndi woni e heɓorde, daganaaki o ɗo ka o yaha o wallitora mo few. Al mahdu, al khalis, al haram, la yajuzu al intifa'u bihi. Jawdi tawata no harmi ndi fow mari ko harmundi pos, no laaɓi pos ko harmundi gilla, ɗiɗo dagay ka goɗɗo ƴetta ndiɗo o naftora, sina dandugol wonki. Amma si o patron, mo ɗaɓɓirde nokku goo, mo heɓirde nokku goo no harmiri, mo heɓirde kono nokku goo no dagori. Inna jooni mo yeeyde cigarette, mo yeeyi kadi piiji goɗɗi goo, alimentation, ma conci, ma paɗe, ma ka mo jogori ɓulli ɗiɗi, ndu ɓunndu ɗo ko ka tuuniri, ndu ɓunndu ɗo ka ka laaɓiri, fof mo jillindirde. Oɗo, si o okkori on tigi, tawi ko hato jin on tino waawi ñaamude. O anndi yo kanko, wonde haray ko ka laaɓiri ɗon, ko ɗon kanko o woni e ñaamirde. Yanno si innaama kadi, kala ɗaɓɓiroowo tawi e nder ɗaɓɓere makko nden no woodi ton ka woni e heɓirde ka harmiri. Ha, gasa woɓɓe go hara annda ɗum non ko harmino. Wiyaama ɗum non kadi jawdi ɓen non fof wona e meme. Faara ɗo kala o korɗo maɗa ko en jazakallahu khairan. Ko heewi ko hara no jilli. Woɓɓe go hara no anndi, woɓɓe go hara annda. Amma al haramul mahdu, yani ko harmi kon cer, fuu kanko ko beere tun, ko beere tun o yeeyata. O mara goɗɗum ngo, hay nokku ka o heɓira sina beere nden. O ɗo ara jawdi makko ni ko rendetendi e muɗum. Wa billahi tawfiq. Landal ngal sakkitorten ngal e nde jonde men ɗo, ko goɗɗo suuma e tawde mo e nawnaare. O waawaali hoorude. Yahi haa e hakkunde o maayi. Aray ko honɗum ma o yahi suuma e on maayi, tawi mo wuuri kanko kono o waawaali hoorude. Woni seeɗa kan kadi o maayi. O lutti e nden nawnaare ɗon. Aray ko honɗum waɗɗi yimɓe makko ɓen. Hay huunde waɗɗaaki yimɓe makko ɓen. O ɗo o ñamminantaake, o yoɓantaake. Ko waɗi o heɓaali yolnde ka o waawa yoɓoyde o salo. Si tawi neɗɗo ñawlike suumaye, ñawlori sabu nawnaare, ma nganto wo nganto. Ngon nganto ɗon iwi, o ndikki si ko nawnaare. O waawi hoorude, kono o aama ɗon. O wi'a, "Jooni haami, haami." O haama ɗon haa to mayre jiloyoomo. Imma ko nawnaare nden men mintinoto, ma ko nawnaare goo, ma ko accident, almuhim o maaya. E hoore, o heɓino feere yoɓugol, kono o yoɓaali. O ɗo, Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man mata wa alayhi sawmun, sama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi no mari korka, fawi ka ɗum, o hooraano ka, yo siɓɓe makko ɓen hooran mo. O ɗo o hoorante, karmakooɓe goo wi o etane, kono o ɗo haray maana no waɗɗii mo, kono o ɗa waɗɗaaki mo few. Si tawi on tigi ndikkaali nawnaare nden, o lutti e nawnaare nden ɗon, haray waɗɗaaki mo, sakko na wi'e haray ko siɓɓe makko ɓen ko yoɓan mo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.